bandiraɓe sehlaɓe kala kono jola yo jaam jol ina wayno ko gandal hanki e hande ceerno Cheikh Tidiane Al Maktoum ganda joɗɗo gandal o mo ganduɗa oɗon gowti yebde mo jaadiɗo Piindi TV gandu ko fate fannuji kewɗi joguiɗo wune ko fate ngaagu ko wiyete ko noobo ñimlude neɗɗo e nder galle ha wawa deeje ceerno mo ganduɗa ko ceerno Cheikh Tidiane Al Maktoum bawɗo ko fate udditare ceerno mo ganduɗa fannuji mum ina kewi en kaali joni ina hen ɓandu bonnandu omo jogui lowangal muɗum suku dartiɗo e ko wiyete ko hono lowangal ngal mbiɗen joni ina laɓɓina ɓandu ha laaɓa itta dabreji tawa ko ɓoyɗi e kesi kala itta ɗum ha laaɓa waɗane lowangal ngam daña udditare kala jiɗɗo hen ko yaawi ko moƴƴi ko feewi noon woto fat yo jokkodir e Cheikh Tidiane Al Maktoum e 77 835 16 16 ceerno mo ganduɗa ko gandu nunɗuɗo Cheikh Tidiane Al Maktoum mo mbiɗen joni ganda joɗɗo gandal fannuji kewɗi ɗi liggoto ɗi ganduɗa ina jogui hen wune ina nundi kadi ina yarliti ina yaada e bandiraɓe he ɗum noon mbiɗen kala jiɗɗo ko kalɗen joni ko yo yaw nodda 77 835 16 16 so tawi on naati on nimsata gollal jongal gollal laamgal gongal payodingal gandal hanki fina tawa e gandal hande bittingal nunɗugal no nane e joni hoto leele jokkude e mo ganduɗa ko Cheikh Tidiane Al Maktoum. Galle Amadou, Galle Amadou, aduna wiyete ko meɗi, yetete ko naati. Galle Amadou, Galle Amadou, aduna wiyete ko meɗi, yetete ko naati. Ayo ayo, ayo bidani. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ceerno Adama Seydou Ba dawol num bella Seydou Ba e jam nata jibol Seydou Ba e jam mon woni to ey Adama yam de dinno kol sam gon to de jeena kam neldan kaaliso e gay gaccuɗon toon gay naydi eyi mbatta hen mbunaari ɗi eyi gay tati ciwiɗi e mbunaari gooti eyi ndi en gaddoynomi raneru connomi raneru ndin yo addore hen eyi won kolte jeegom eyi tin noot feere sa ronki yeyde toon tan faltoɗe mbattaɗe cogge garoje ɗe eyi faltonomin mbattaɗe cogge ga ɓurat wadde coggu seeɗa eyi min jogui majji haaju kay so Allah jaɓi inchallah ala jawɗi mi accati tan ha taske so Allah jaɓi anti kay taske tan walla haram so Allah jaɓi ari taske o wawi yimɓe faɗen tan ha haram so Allah jaɓi eyi Seydou Ba mi salmini on baba on mi salmini galle o foof mi salmini Siré en jarama Ba jarama merci comme si jeegom kamma to somi yi ma lidditɗo situation sabu neɗɗo so nemi teddugal tan yeɓi teddugal o subay fof mi yoɓi teddugal sabu fof mi yoɓi
ɗum kam sa teddini ɗum tan yon ma teddugal ha wisma deɓen ha wisan ɗam sallah jeyyi alhamdulillah kadi jawdi jawdi ko gadde fof yo sottu jawdi sa ari tan antet e kolte joni somi soodani goppum toon hannde wawa antude donc pullo wallahi pullo gal Galle Amadou, Galle Amadou, aduna wiyete ko meɗi, yedete ko nati. Aduna wiyete ko meɗi, yedete ko nati. Allô, commissaire Wela? Ça va madda? An min mi ari commissariat joni joni. Eyyi, mais ɓe mbi kam ka jaltuɗo. Eyyi, juste tan pour ñagade ma balla kam e ceerno Mody. Woni élément ji ɗi nanguɗon toon ɗi. Biyeteɗo ceerno Mody o. Eyyi, kanko mbaɗa ñaagui tan kanko o ala hen haydara. Ko simple gardien o wonno e nder galle he. E mataw noon lawol kam c'est normal ko mbaɗɗon ko pour noddude wadde enquête. Mais kanko kam o wonani hen haydara. Chaque fin de mois on yoɓannomo ko jardinage o waɗanno e galle he. Simple salaire 100 000 francs o jogui toon. Kon donc mbaɗa ñaaguima tan e ko waɗi hakkude meɗen goppamo pour o yalta dal. C'est vrai. Ne woodi. Mais min ñaaguima tan commissaire mbaɗa yiiɗi gacca hen haqqille dal. Mbaɗa yiiɗi gacca hen haqqille. Par ce que oɗo mbaɗa andi mo no fewi, mbaɗa andi jikku makko. Mbaɗa andi ko foti wadde ko fotani wadde. Eyyi kay a jarama. Merci Wele ka moƴƴo. Eyyi kay merci jarama. Oh, eyyi Samba jehen hankadina. Ria. Naam Tabinta. Mbiyen alhamdulillah rabbil alamin. Sabu ko jiilotoɗen ndiɗo lebbi ko fof mbaɗa wawi wiide hande Allah newnani en. Nane avocat wari ɗo min taw aɗa ɗano. Kala ko ganduɗa mi umminomo pour daranade ɗum Allah newni bamma liggani mama jawdi lambi ceer woppanma ɗum ɗo gorko ma o bonɗo leeli hen fawi hen koyngal muɗum kono noon minen grand dame kala komin jiiɗi lijjide e aduna min lijjita ɗum Allah walli en noon guila e auto ji galleji compte bancaire uji bamma fof mi lijjiti kala ko kalannoɗa kam bamma ne jogui fof mi lijjiti nana e o awlo hande noon ko avenir ma woni ɗo sa nani avenir ma woni ɗo en aɗa wawi fewde hen ha pewna hen heddi saabu neɗɗo wonta rewata mboɗa sikki saɗa jogui haqqille a yiiɗa ɓiye rewotoma ɗum noon koye ma waɗi défendre neɗɗo dañita jawdi tan ha bonno sa dañi jawdi fewnu ha feewa peewa hen pewnora hen yimɓe jagguɗo en
alhamdulillahi rabbil alamin Gogo Binta kon min babam ne acci ndiɗo jawdi fof an kam Gogo Binta holno mbaɗɗa feere haalijitinɗa ɗum ɗo ndiɗo leydi kala ko jinmi lijjidde hen hande somi ƴefti téléphone am mi lijjita hay sinno ko président Macky Sall cohlunomi hande mi heɓat mum Gogo Binta e hawde tampere aduna nde tampuɗo min riya gila baba mi yani nena mi yani gondumi e sohna mbiɗa woni e galle babam ala fof façon lefte ɗe mi leftaki ala fof tampere nde mi tampani ndehe yo e ndehe mboɗo jogui ndiɗo jawdi fonde ni compte bancaire poɗɗo ni e ɗiɗo autoji ɗiɗo kalisaji fof ko min o jeeyi mi meeɗa ɗum andude jangdam boni Gogo Binta hay bindanagal mi liggima kala ko ponno kala ko mi fotano wadde mi waɗi ɗum hande mi yaha ha aduna addana mi ɗum ɗo te mi meeɗa andude mboɗo jogui ko foti ni hen min de kalkalano ɗum mi jaɓata kono noon alhamdulillahi rabbil alamin Allah jettoɗe godini Allah e nelaɗo mum mbiɗa yetta Allah mbiɗa yettuma gasa so wonano an mi dañata ɗum ɗo e aduna ngati mi wawa lijjide ɗum ɗo Gogo Binta mi rewe bindanagal kono somi rewano e bindanagal mi andata ɗum te somi andano mi wawa hebde ɗum ɗo Binta lefte aduna fof mi leftima komi cuulen ay jangdam boni mi yaha mi windinoyo naare e studio ji mbiɗa doga tan mbiɗa yaran mbiɗa doga e aduna ndehe yo e ndehe sohna o ene jogui jawdi jinnaɓam ene leldi hen mbiɗa ñallanno mi wattaki mi hiira mi hirtaki Gogo Binta wudde goto joguinomi aduna koldam e lefte fof mi leftima e galle babam nde yo e nde jinnaɓam ne gaccini mi ɗiɗo jawdi Allah jarama jarama gara yaltini kam e niɓɓe ɗe gartirɗa mi leeno wa mbi maya tan mboɗo jarnoma yo Allah yoɓi ɓerde ma ya Allah yo Allah yoɓi ɓerde ma jarama Galle Amadou Galle Amadou aduna mi yete ko meɗi yete ko nati